Jam e kise mon, mi salmini on kala ka tolorɗon. Allah ɓeydu jam ka ɓeynguureeji, ka ɓalli e ka jawle. Bandiraaɓe ɓiɓɓe Fuuta Jaloo, min salmini on. Haray ko kaawake men woni on hollude. Si goɗɗo waɗi ko wi'irte iskin, haray ɗum ko duwaa ɗum wawleede, jarne, suusina jamaa waɗugol sifa ɗi moƴƴereeji. Kaawe, bandiraaɓe. E nde innde nde mi winndi ɗon, la hawla wala quwwata illa billah. E ɗum ɗo noon, kum page men Fuuta ka men no partage ɗum, hay jamaa on alaa saakitude, no hawni. Allah jaaraama. Piiji ɗin norɗay woni. Jamaa on no faamude wondema moƴƴere e baraaji wonaa tun e juulirde heɓotoo, mahugol juulirdaaji njani. Jamaa on faami moƴƴere no heɓoo e baraaji timmuɗi e laawol e pont. Haray heɗitoɗen, alaa ko ƴakkani joñiije, bannda. Heɗitee mo. Yahon kadi page ka Fuuta ka men, saakito muraadu moƴƴo. Yo jamaa on weltano oo ɗoo du'anoo. Sabuna o moƴƴinii ɗoo sunna labaaɗo, sincii ɗoo bida'a moƴƴo mo meeɗaa waɗde, banndiraaɓe. E haala wi mo ngi'en, moroto to. Fuuta ka men. Haray ɗen heɗitaade, seenoɗon page ka Fuuta ka men, heɗitoɗon. Ndaaron tawo si onon hiɗon waɗa ɗum. Mo bee yo ñaawiɗo hoore mum. Ko oo ɗoo waɗi ko. Rewi ɗo mi tawi yimɓe no yana e saayi. Mi tawi no lorrude, no tampinde moƴƴa. Mi arno ga fii waɗugol suudu. Mi yi'i ɗum, ɗin ellaaji ɗon, mi tawi ɗum ɗo no handi e mum. Mi darni faale an on, mi waɗi faale fow on taw. An on ɗa du'a laamaade leydi, an ka waɗaaɗo barki, an ka aaden aljanna, he, an ka jon annoora, an sifa ma ɗuuɗa, an réseau on no kupude, réseau on no kupude. Fow on taw. Fii newingol jinduru masinji ɗin hakkunde quartier Safatu e Poriko on, Mamadou Hasmiu Diallo, jibinande Leeluma, woni ko waɗi pont e nden nokkuure. On pont wonno ko hurmbita hannde e nde jumaare 19 lewru septembre 2025. Hewtuno tawda e ngal tummbondiral ardiiɓe ɓen e cenɗe ɗen fow, mokobaaɓe haa hewti e jamaa nokkuure nden. Ka ɓe wonduno e welo welo muraadu e seeru, battane ɗin golleeji waɗaaɗi ɗon. Ɓe weltanino muraadu e seeru, heɓuɗo miiji e anniye waɗugol ɗen golle ɗon. Kanko tigiri, ka o arti e fondo makko. Ko e nder argol an ga, mi yi'i ɗum, mi tawi ɗum ɗo ko annde yimɓe ɓen, hatonjinɓe e rewgol sifa ɗo. Mi yi'i annde njande e ɗum, mi rewi ɗo, mi tawi yimɓe no yana e saayi. Mi tawi no lorrude, no tampinde moƴƴa. Mi arno ga fii waɗugol suudu. Mi yi'i ɗum, ɗin ellaaji ɗon, mi tawi ɗum ɗo no handi e mum. Mi darni faale an on, mi waɗi faale fow on taw. Si ɗa waɗde sifa ɗi piiji, haray ɗa anndi no waawa wonirde non. Kono ɓay anniye ɗen haray no timmi, a ettoto haa waawa gasude. Donc, haray piiji ɗin, wata on tigi waɗu ko wonta ɗo kon tun, yo on tigi waɗu ko tawoyta kon kadi. Mi ndaari, mi tawi. Donc, haray tigi tigi on, ko ɗum ɗo ɓuranno lan ka wonki, ko ɗum ɗo ɓuri lan welde. Wawto weltanaade mo. Haray ka tigi tigi on nanii fii ɗum ɗo, banndiraaɓe. Guinéen ɓe, le Guinéen dans son ensemble, vous avez entendu ça? Thierno Hasmiou, ce qu'il a fait? Il est venu de l'aventure pour venir construire une belle maison ou villa pour lui et ses enfants, l'avenir de ses enfants, de ses femmes. En voyant souffrance de son peuple, il a stoppé son rêve de construire une maison. Il a pris un engagement de faire un pont pour sauver, pour désenclaver entre deux quartiers, bandiraaɓe, les Guinéens? Est-ce que tu es courageux pour faire ça? Est-ce que même nos ministres là ont cette courage? Qui est plus que lui? C'est lui qui doit nous diriger. C'est les hommes comme ça qu'on veut. Si ɓe Fulɓe Guinéen ɓe, ko sifa ɓe faalɗe. Yimɓe aljanna, yimɓe annora, yimɓe barkinaaɓe, yimɓe du'anaaɓe, yimɓe ɓii lasili, ɓii moƴƴuɓe. Est-ce que hiɗa mari ngol beelol? Est-ce que hiɗa waawi yeetaade neene ma aɗa waɗde ɗum ɓe newnane? Est-ce que hiɗa waawi yeetaade ɗum baabe ma ɓe na waɗu? Est-ce que hiɗa waawi mooɓude ɓeynguure ma nde wi'a ɓe, "Ah, miɗo arno darnugo suudu, kono pon no duwa ɗo, jama on no sonji, jooni mi accude ɗon mi waɗa o pon ɗo fii jama on fow"? Est-ce que tes femmes et tes enfants vont te suivre dans ça? Ene ardi sakiton o vidéo siɓɓe. Ƴeewe ka Fuuta ka men, mo be sakitu. Ɓurina ɗaɓɓiten photoji makko, waɗen profil. L'homme du paradis. Voilà, a yeey mo tunta ko aden aljanna. C'est clair comme l'eau de rose. A wara men andinay on ɓiɓɓe Labe, ɓiɓɓe Gine. Haray Dombi woni quartier. Ko wiyetee pammewi moolanaangi no ley ɗo, jooli sifa maggi. Ɗo kadi no handi pon. Hay si ka sengo wo to heɓir. Haray ɗum ko yaka seede mo. E nokkeeli ɗin ɗo no ƴawreede yeeso ga no ƴawreede ɗo. Ka heɓori wo ka ɓuri feewude wo waɗa pon moƴƴo. Haray ɓiɓɓe Labe ɓen no hatonjini. Ɓiɓɓe Daaka e ɓiɓɓe Dombi no hatonjini ko ɓe heɓa pon ɗo hara ɓe feƴƴay wonaa koye lekkoy aafaakoy ɗo. E hoore yimɓe no yana. Haray non oo ɗo ko ɗum o yi'i. Himo ardi e mbuuɗi fii suudu, tuufini. O darni ɗum, o waɗi fondo makko e waɗugol pon. E hoore na njoddi gooto ɗaɓɓi. E hoore no lenendi no laama. E hoore jama on no wooda. Terti ɗum fow. E hoore jama on no waawi kafude 5 milliards, 3 milliards, 2 milliards, 1 milliard 500 fii juulirde. Ɓe wona prêt kafugol fii pon. Kanko o yi'i ɗen caɗeele ka julɓe aadamayankooɓe woni ɓittaade. O regli ɗum, o waɗi norme. Ko Allah mari njoddi. Yo Allah yoɓu ɗum e ma e ɓiɓɓe ma ɓen. Ko yoɓi Annabi Ibrahima kon, "Wa atainahu ajrahu fid dunya, wa innahu fil akhirati lamina salihin." Yo Allah yoɓu ɗum e ma e ɓiɓɓe ma ɓen ka aduna ɗo. O yoɓoya ɗum kadi ka laakhira. Yo Allah moƴƴin fii ma siɗɗo. Yo Allah ɗuɗɗin sifa ma kadi. Yo Allah moƴƴin alhaali ma, ɗuɗɗina fii ma, ɗuɗɗina sifa ma e ndi leydi. Sabuna wooda wi'eɓe ka huɗaaɗo siɗɗo. No woodi la'ifuɓe. Yo oɗo kadi annda ko gerete, ma o annda honɗum mbuuɗi duwa waɗede. Na laamu duwa waɗde pon. Ah. Awa o holli on dey na laamu tun duwa waɗde pon. O holli on non goɗɗo kadi no accita faale mum jaka, jokka fii faale fuu. E ɗum no hawni goy. Onon si ɗum ɗo haawaali on, min ɗum no haawimmi. Goɗɗo iwa aventure, o arda e jawdi fii darnugo suudu, o tawa yimɓe makko no tampa e nokku. O innano mi wallin fii suudu, o waɗa pon. E hoore na payant, fus hay tammaaro habbaaki. A intérêt nati. A, mo duwanaaki oɗo wo ko gaño Allah ko laaɓi. Mo weltoraali oɗo kadi e ko waɗi kon fof ko gaño neɗɗankaaku, ko gaño neɗɗankeyaagal. Hara yo Allah yoɓe. Yo Allah okku men sifa maako ɗuuɗi. Sabuna a itti caɗeele ɗon. Fanɗi o duuɓi 20, ɓe dogay ɗon. Haa duuɓi 25, 30. Parce que ko mi yi'i kon no mari garanti. Haray onon hal waɗanaaɓe ɗum ɗon, men torike on toppitagol e dankitagol. Ndiyan no ɗuuɗi e leydi ni. So yi'i ella e mum, wonaa yo on jooɗo aynon haa yirba. Kala ka ñakkitori, mottondire, jonnondiro juuɗe, uddon, wata on accu haa yeebo. Haray ko ɗum men salmini on, on jaaraama.